Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Bandiraɓe julɓe heɗotoɓe radio tolde dubango e onon ɓeɗiɗo groupe whatsapp groupe nafoore mere andu diine ma. On calminama, on juurama, en jettima sirtul Mustafa sallallahu alaihi wasallam ɗo oɗo farisiyenke Salman al Farisi ene yiliyo al Mustafa sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Hakkunde wuro e wuro, wendu e wendu, cangol giyal e giyal. Téléphone ma o ɗanno ɗangal Salman e nder téléphone ma he yila gonga. Aɗa wawi farayse, aɗa wawi engele, waɗ google namde holko jomiraɗo haale oɗo alhaali, ndewra ɗum Allah. Hoolare famɗi hankadi, ko funan haala ko wela, belam fittama rewama, ɗum ɗo koye maale dargue bandiraɓe sehilaɓe. En mbino Salman al Farisi oppi bamum, oppi weymo, oppi gese mabɓe, omo yiili yo al Mustafa sallallahu alaihi wasallam. O ari musal, ceerno makko maayi ndesan. O yiili goɗɗo, on ɗon maayi, o dañi beyon. O tottiri bey makko, o rokkiri bey makko, balla mo holli lawol al Mustafa sallallahu alaihi wasallam. O toña, o daha, o yeeya, o watta maccuɗo, kono omo welti hen. Hol sababu? Sabu o ƴetti lawol ganduɗa ene danda neɗɗo, ene faani to Allah jomiraɗo subhanahu wa taala. On ƴettu lawol. Musiba keftiɗomo o ne wayta ko ñum nannatamo aljanna. Bandiraɓe, hikma Allah, golle Allah, ko Allah tan andi no foti. Ɗum waɗi so hunde heptima neɗɗo, hoto wi omo handi hen walla o handani hen. Guiɗoma al Mustafa sallallahu alaihi wasallam wi, sa yi neɗɗo musiba ne hepti ɗum, jaayi ne hepti ɗum, mbiya alhamdulillahi alladhi afani bima abtalaka wa fadli ala kathirin min khalqihi tafdila. Sa yi neɗɗo hunde ne hepti ɗum, mbiyata alhamdulillah, Allah dandi kam e oɗo ko eko heptuma ko, Allah ɓurni kam hewde, oɗo musiba heptatako mo. Kono kay horo aɗa biskita, aɗa namdo onon kam ɗum ɗo ko sariya haali hen, kanko ko heptimo ko noon, kanko kam ato juulatano, kanko holko waɗi, hankadi ɗemgal ma subaka kigir poɗɗa ko yettude Allah, ɗum ɗo heptakima. Mi haalino konngol ma mi refta ɗum bandiraɓe julɓe. Kala ko neɗɗo jalire bandum ma hefta ɗum kañum haade mo mayde, walla hefto ɓiyum, walla hefto mo ganduɗa a yiɗa ɗum hefto ɗum. Ngara nangen ɗemɗe men. So musiba heptima julɗo, poɗɗa ko sunade. On ciftori on ɗon barnoɗo temedere neɗɗo. O are mo wona gando wimo o alano tuubiro, o yehi to gando wimo aɗa wawi tuubde. O tuubi, gissa ono juuti. Hade makko yetta to fano to, o oppi leydi bonɓe, o fayi leydi moƴƴuɓe, o maayi. Malaikaji yurmede e lepte poɗodirimo, wiya malaikaji yurmede te ƴettimo. Hol sababu? Sabu o tuubi, on fayi to Allah, o naati aljanna. ƴeew warde mo temedere neɗɗo, ɗum waɗi mo naade aljanna. Oɗo baɗɗo bakkat no soofi, kono bakkat waɗi mo tuubde, waɗi mo ruttade to Allah. Allah ne yiɗi tuuboɓe. Inna allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirin. ɓeɗo tuubi, Allah ne yiɗi ɗumen. An joni mo jalkitta o ne wawi bakkata o tuubi ɗum, an a suwa tuubde jalkidde yimɓe. Kanko o wonti giɗo Allah. Hol sababu? Sabu bakkata ene mumta kala ko addi ɗum bandiraɓe sehilaɓe. Ɗum waɗi o muñat, ɗum waɗi muñ. Allah ne yiɗi muñɓe. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab. Salman ne wonno ko muñƴe wonno, o oppi yummakko, o oppi bammakko. Bandiraɓe sehilaɓe, ay sahabaɓe oppuɓe Makka payi Madina ɓe goppi Makka e pour dandude diina mabɓe. Hayn caggal fatu Makka ɓe korani Makka. Nela sallallahu alaihi wasallam o wi en ngala misal bonɗo. Dokkuɗo hunde rutti hen, hepti ɗum, rokki hepta, way kono rawandu tuura rutto e tuuri mum ni. En ngala masal so en ngala ɗum. Hay perɗo oppi leydi mum ruttata koye leydi ndi. Salman nde caggal nde dañi al Mustafa sallallahu alaihi wasallam, o ruttake ko wonno dow mum ko. Ɗum no sa oppi bida, a oppi dalal, a oppi fijirde, a oppi gueɗe pankare, a ruttima e Allah. Hoto rutti ko gonɗa ko, mbayano rawandu tuura rutto metto tuuri mum. Ɗum noon yoɗani julɗo bandiraɓe sehilaɓe. So julɗo dañi ko metti ɗum, poɗɗa ko sunade hen, duwonɗamo yahata ko ɓural bandiraɓe sehilaɓe. Umar ibn al-Khattab o wi somi wirtima debbo ne woni cowiɗo, mbeɗe huli somi wimo an cowiɗo o, mbeɗe negi sowade. La ilaha illallah muhammadu rasulullah. Eɓe nanguno ɗemɗe mabɓe. Somi yejjirani ko Saïd ibn al-Musayyib, somi wirtima rawandu, mi wi ɗum ya rawandu, mbeɗe huli hade hen wontude rawandu. On jii, o mbiyani Salman ne handi hen bey makko keftama, o yeeyama. Ala, ɓe mbiyani noon. Neɗɗo sono wonde uure,
urinde sekete murdi itte iyam itte ha laaɓa aha Allah ne waɗi yimɓe opération ngaji ɓerɗe ɗe gueɗe pankare guitte toon guite ɗe ko boni itte toon noppi ɗi ko boni itte toon koyɗe o natta yaade o ronka yaade o natta wadde ko waɗanno ko sabu o ƴetti lawol on fani to Allah lawol paanugol to Allah ardata e mawnikinare ardata e bide ardata e tuundi ɗum waɗi Allah fa firru ila Allah sa doga peyata Allah ittar shirku mbasa addude birde bandiraɓe sehilaɓe fa firru ila Allah إني لكم منه نذير مبين ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين سلمان الفارسي ويتم مدينة المصطفى صلى الله عليه وسلم ونني لغانتو دو مونديسان مو لغانتو بي بامن جewr o kaari ni Allah firdu men on joodo ummino makkaran be bi ko anda be jodi e be kedo dum o wi ngarami cignel gujju o yibandam molli mi nanda dum jam mbeɗa wonno dow lekki kulmi haadi am yande e dow patron am la ilaha illallah muhammadur rasulullah o naniran dum jam ndeysan o nani inde al mustafa sallallahu alaihi wasallam caggal nde oppi leydi makko o oppi yumma ko oppi bam makko te o ruttaki caggal do gonga do tawda fo ƴettu la ilaha illallah muhammadur rasulullah o yi paymi haadi am yande mo liggantonomi o yi tellimi bim ankam ko kew ko biida ko waji fimo hello hakkille wimo kar ayara hajuma la ilaha illa muhammad rasul be ko yahudi en gonno bani qurayza bandirabe julbe o siftori ndesan ko patron makko wino ko cierraje bani to amora wimo sayihi o do annabi o nyamata sadak mo jaba kado khatamun nubuwe nane e walab makko o wi nelado woni quba o in dogmi ndendinmi seeda taw hiiri hankal mi jippima e liggeyam mi nanira dum jam jettumi tamroje seeda ndendinmi ngarmi al mustafa sallallahu alaihi wasallam to mo jedde sahababe o mbi min nani ka neddo moƴƴo ka neddo poccido dum non o do sadak mi rokkuma dum nyama dum o mo wada testane la sallallahu alaihi wasallam nela yetti sadako wi sahababe nyame o nangi jungo makko al mustafa sallallahu alaihi wasallam o nyaman ndesan o arani ƴettude hadaya o arani rendinde baali o arani rendinde jawdi o mayi ala ko oppi al mustafa sallallahu alaihi wasallam kanko wi so aduno jarno Allah to wibje mbubu kefere yarta don Diam o ari ko yaltinde yimbe li tukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur bi idni rabbihim ila siratil azizil hamid la ilaha illa Allah bandirabe annaba wana rendinde kalis wana rendinde galleji wana rendinde otoji be jogi martaba so tawi ko jewdi rokkanno martaba nela ala martaba kono omo jodo balde capanne jeenay docatal huba galle makko omo manki martaba wallahi wana dum martaba bandirabe sehilabe kanko yoto hunje aduna Allah yidma hoto hunje ko woni jodi yimbe jidma Hasan ibn Ali wala Hasan al-Husayn jetti tamorore wade hunu ko jetti kanko nelado o wadi hunu ko fidenu makko e hunu boy kakh ittudum oppu tamorore ne wayta ko sadak en nyamara sadak ko yalte yimbe en labbin dumen ko tuundi woni don o nyamara sadak bi abi anta ummi sallallahu alaihi wasallam en do min nyamo sadak hande o njami duttima ndesan tawi nelado ari der Madina ndeddimi kade tamoroje seeda ngarmi bede juuro al mustafa sallallahu alaihi wasallam bimo dum do ko hadiye dum do kadu ber ko madum o nelado nyaami hen rukken sahababe nyaami ndesan ko jurum bandirabe sehilabe o mawni kinaki o mawni simple o mo jogi jurum o waya nabe o wonda e mabbe o joddo e mabbe sa tawi o mo jodi bi abi anta ummi sallallahu alaihi wasallam awara andude sabu jonde makko sabu sis makko sabu sayade makko wala mo sere sahababe so be jodi me pundi o jodo e pundi so be jodi me tagar o jodo e tagar nde lele tagar ha bange makko battinen Umar ibn al-Khattab woni wayde o wi ala ko liggi e der suudu makko sona cummalel ko yardi e lehel makko yardi Umar woni wayde o ya Umar bara sikiri kambe je aduna je lakara o ya rasulullah an buri ko Allah tagi fof Perse e Rome nan jole suwaji e mbajjuji la ilaha illallah bandiraade Qur'an ma hadith ma so tawi addañani hen buudi sona buddide jaafoden kongol jomum bunirande daba Qur'an Allah rokkima dum ha ganda Allah ha jida Allah ha dutta to Allah ha korsina Allah ha gandina yimbe Allah Qur'an ardi ko yaltindi yimbe nibbere adabe leral an Qur'an ma ko reedu ma tan wala hawla wala quwwata illa billah hay yollele madantama en rokka reedu en rokka debbo en rokka kangi en rokka kadis rokka galil yimo burma hewde kalis Qur'an wana dum arde bandirabe sehilabe la ilaha illallah wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim lisan
Salman wi ɗiɗi o wi ndeke mi tawi omo ñaama hadiya mi tawi o ñaamata sadak o duttimi gotol janaysen wodi baqiya gargat julɓe ne ndendi toon jami mbeɗa ƴeewa el moustapha sallah sallam mbeɗa abbimo mbeɗa ƴeewa ɗeɗo maale tati bala timmi walla timmani la ilaha illallah bandiraɓe ɓen muñɓe allah ne yiɗɗumen par force muña par force muña oppude bida muña haala kewko muña ƴewki kewki muña rendude yimɓe hewɓe yimɓe ɓe ɓe taƴat hakkude ma e allah saɗa fayi to allah hoto ƴeew ko heewi hoto haal ko heewi hoto ñaam ko heewi sona taw ko jokkira enɗam walla ko dewal allah ɗum waɗi allah wi ya ayuha alladina amanu sbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha laallakum tuflihun e mbi ɓeɗon muñɓe ɓe joɓata jobdi mabɓe ala happu innama yuwaffa sabiruna ajrahum bigayri hisab e ɓen muñɓe allah ni ɗumen inna allaha yuhibbu sabirin aɗum ko muñal muña e rewde allah muña e uppude bakkar e muña kadi so hunde heptima mbiya inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ɗum ɗo ko moƴƴeram en mbino yimɓe hewɓe naati aljanna ko bakkar waɗi ɓe naatde aljanna ɓe tuubi ɓe naati aljanna wonnaɗo jeygol saabu dewal allah o mawnikini o wasti o manti hoore makko o taara o wi min ɓuuri yimɓe fof min ɓuuri hulde allah min ɓurɗo andude min ɓurɗo fewde haw sikki omo jogui droit e allah o sikki omo jogui droit e allah la ilaha illa muhammadou rasulullah allah jibinani jibinaka bandiraɓe sehilaɓe bismillahi rrahmani rrahim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad hay goto allah jiidani salman ari tan nela sallallahu alaihi wona janaysi wudere makko ndeysan ne woni walla makko omo taro nelaɗo omo taro nelaɗo mbala omo yiya tampo annabi batniɗo nelaɗo andi ko ɗum o yiiloto kono en jokkitta so Allah wurin ha janggo kalen holle nelaɗo ndesan e salman fotti hankadi caggal duuɓi caggal lebbi caggal ɗangal caggal tampere haw yiiti gonga o nangue gonga ɗum waɗi allah wi fadhalikum llahu rabbukum lhaq فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنا تصرفون كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون فماذا بعد الحق إلا الضلال شغل غونغا كفنانتن شغل الله غونغا الله شغل نلاد غونغا بيوال على بندرا بسيلا يا الله فيوني أن أقول قولي هذا وأستغفر لي ولكم فاستغفروا إنه الغفور الرحيم